ila hilaku ibos kikano dina oholi beluto dirani edina kan suwanaba o de gandangala de tay be andi ko haali wadde ko be andi ko haali ande mo tay wadde ko elani wa o holli ko tooni e ngay wondu hakkude maɓɓe ngoni ko fayde andi gonga si andanima e neɗɗo mañuɗa sa renaki a ɓerde ayiya yatawa ko gonga kono ɓay moɗo joɗi bandina o holli o ñaawoyayi hakkude maɓɓe ñande darngal e ko ɓe luutodiri kon o yetti noon o fewtintini konngol ngol nolaaɗo men o Cheikh Ousaymin rahimahullah ka Sharh Riyadh Salihin o yiɗi o ida wujiha al amru ila nabi sallallahu alayhi wa sallam falahu wa li ummatihi hatta yarida dalil ala qisas si yani on fewtinama nulaaɗo haya ko kanko moftede fof wiya ha dalil heɓo tindinɗo ɗum ɗo ko nulaaɗo tuuɗi a mofteden tawa sina ɗum asli o ko moftede fof wiya no wawi si laaɗo leydi windanama ɗo de hala ko leydi muwi o wi tumma yeeso ɗum ɗo jahalnaka ɓe waɗuma an Muhammad o yaɗo ɓe jaalnaka an tigi ne waɗi ala shari'atin e dow saria min al amre e ka dina o ɓenoyaɓilode dina islam nde kawno tabaraka wa taala laaɓa e inna dina inda allahi islam dina kanka allah ko islam kala ko waɗa ɗum ɗo ko mayra wa man yabtagi gayra al islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi akhirati min al-khasirin kala laɓɓuɗo dina ko rewina allah kawɗo wona dina islam kaɗo o jaɓantake kala gollanta ko ko ngal jamɗi o ko ngal mawɗi ko ngal laɓa ko ngal ɗuuɗi o ñande ngal tawete ko hayno yallah danne jeeɗema oyne waɗuma e hoore oɗo saria minal amre e mode yamirode allah tabaraka wa taala o wi fattabiha jokku oɗo saria oɗo saria ko oɗo yamirata jokkuma aqidatan wa qawlan wa fi'lan wa khuluqan ka tinde ka konngol ka gonɗe ka jikku e mbaadi maɗi kon jokku oɗo saria civilisation alaɗo ene waɗaman fof ko civilisation ko nulaɓe jogi wa khayru hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam kala ko wiyete pina e ƴoye e faama koko nulaɓe jogi kon hecci aduna si a yino woni goɗɗum ko ɓuri pinal nulaɗo ngal pinal a majji yo allah wattide lawol inon o wi jokku ɗum ɗo joni noon hino ko yittata goɗɗo ittamo e jokkugol saria allah aya yatawa hino ko ɗum ɗo allah wiiɗo kono noon ina jogii won ɓiɓɓe ɓen na ɗum welata joni noon ko an e ɓe woni e huworirɓe ono wuuride ono woni dodinɓe tawa sirtugol ɓeɗo jokka saria o ɗum no satti lancida e ɓeɗo fof o ɗum waɗi o jokkitiri ɗo o wi wala tattabi wata jokkude ahwa alladina ɓeleede ɓe yimɓe la yalamuna ɓe ala jangude anda ɓe anda ɓe ala e jangude ko bide aɓe sikkata ɓe naata e kefiraɓe ɓe naata e honno shirku si a tawtiɓe waynata to ɗum ina hulla ko shirku so dokkiɗiɓe tumo sinkay iɓan wata jokku ɓeleede ɓe anda ɗum fiu ɓurana no heewi ko rentinta hokkuɓe allah ɓen wata ɓe jokku ɓe anda ɓe mbeleede maɓɓe ɗe ko ni o yewtirno annabi dawuda e surat sad ko ni o yewtiri annabi moussa e annabi haruna heede dow gam o wi wala tattabi'ani sabila alladina la ya'lamun ono mbiɗo he wata o jokkudey
laawol ɓe anndade e no ko son jiyatnao anndu ɓe watta ɓaawo ɓe anndaɓe teɗɗi feƴƴi wonaka laamatériji wonaka dinaji wonaka société ji kala tawɗo si feƴƴi nurɗa goto kala hetta haqqe mum ɓe baaga ɓe liɓa toon ɓe ndaara walloɓe ha tooñi maɓɓe nde marsa ɓe ardina haqqeji yimɓe ɓe boode o wi innahum pelleti yimɓe ɓe lan yugnu anka ɓe juncantama min allah ɓe ittay ledde allah len cheyan halila si a tewtike ɗo ɓeleɗe ko a lundiki allah a lundiki nulaɗo a maayi a tuubani a ukkodiriyama ka ledde allah hande kadi ɓe ɓe jokkunoɗa fo wawɗo ittandema gooto ɓe ledde allah len ala e maɓɓe ɓay noon iɗa wuliɗa mari haqqille laawaki kala mo tawata ino hawrodiri ko allah wi ko nani nde kala lundiɗo ɗum no jottu haajuma jota goto nulab sallallahu alayhi wa sallam wi la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima jiɗɗo ɓe hay goto e ɗo gomɗinta ha tawa mbeleɗe makko ɗe no jokkiti qur'an e sunna woni haddi o sina ɗum imam o sellata mbeleɗe hawti wa inna zalimin ɓelleti toñoɓe ɓe baadu woɓɓe maɓɓe awliyaullah no welti e woɓɓe maɓɓe sippowo welde hoore neɗɗo wonɗi ko ɗum dawud inna shirka la zulmun azim tooñe ko tati sila faala wiyama gooto wa zulmul abdi li rabbihi wa zulmul abdi li gayrihi wa zulmul abdi li nafsihi فكلها يعود إليه ko neɗɗo toñanta allah o shirkanamo ɗum ɗo wiye tooñe ma ko toñata ɗimmojo ma mo bonna haqqe makko ɗum ɗo wiye tooñe ma ko toñata hoore ma waɗa bakkatuji ƴeyi ɗum ɗo wiye tooñe ko pekke tati kono ɗeɗo fof yottini ko a muñanta nayi woɗɗo ɗo eɗon wallahu allahu waliyul muttaqin kanko woni giɗo hulayɓe allahu ɗoɓɓe ɗi o wiyete waliyu ko ardotoɗo man o wiya rewɗo rewa moƴƴa selɗo sela gaɗa ko o wiyete wali de leggal dewal waliyu ko goto ko allah kamo amala noon awliyaɗo ɗuuɗi ulul amri iɓe ɗuuɗi tene ka huwodira kono ka ibada waliyu ko goto peto allah waliyu alladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur allah woni waliyu goto ɓe o yaltina ɓe ɗiɓe keeɗeraɓo e guiɗewadda ɓe annoɗo tawhid alladina kafaru awliyahum at-taghut heɓiraɓe ɗo kamɓe waliyaɓe maɓɓe ko yawtuɓe keeriɓe yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ñande o yaltina ɓe ɗiɓe hoɗo annoɗaji dina naka ɓe ɗiɓe keeɗeraɓe ulaika ashabu nari dunia khalidun woni ɓe yite ko ɗon ɓe ɗumata alamo alamo wona waliyu imma fa anta waliyun lillah tabaraka wa taala wa imma anta waliyun lilcheytan ko si a wonay waliyu allah ɗoftotoɗo allah ɗoftonulaɗo waɗa yamirade goɗɗo haɗaɓe hoore amida sahiha an fa waliyu allah garaɗe ɗo ko ɓurda ni katurani e maresa fof ko gardi kono fotata gonɗiɓe ɓe no ɓurda kono ɗum fof ko waɗi si tawi ɗum ɗo woɓɓi hottigere ko waɗi cheytan ɗo kam noon garaɗe jiɗe no ɓurda a cheytane to kadi yo allah tande wonde hiɗo makko wallahu ko allah wali woni kiɗo almuttaqin ɓuroɓe allah o ɓe tabaraka wa taala allah waɗe ɓuroɓe allah fil sirri wal ilmi kene e ɓulɗo haamide tagi hino ko watte kon ɗo goɗɗo o alaɗo si a waɗani goɗɗo andota ɗon andotoma hino ko accete kon ɗo goɗɗo o alaɗo si a waɗi wiyoma goɗɗunala ko ɗo woni andoto ene lawla allah tatata amude yimɓe ti o wi hada
deɗo qur'anaje basair ko yirde gonga ko ɗo gonga ɗaɓɓitete haaji man talaba alhaqa fi kitabi ma gayri alquran faqad dalla kala ɗaɓɓuɗo gonga ala koye deftere ko rewanayi woninde qur'ana yaade qur'an o majji wahudan ko le peewa faalaɗo peewa wonɗo e qur'an tan ko ɗi majlisaji no wooda kala mo ko ɓe laamu ɓeɗeɗi wawɓe no wooda islam majjata ñande ɗum waasi wo seytane kuɓita o wi wa rahmatun kone yurmede qur'an no jogii yurmede an a wonay neɗɗo yurmeteɗo an neɗɗo islam o an kam ɗon a wonay neɗɗo yurmeteɗo allah kadi yurmema irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama yurme wonɓe kadi ɓe wonko tan sama o yurme o innama yarhamu llahu min ibadihi arrahama ko allah yurmete battit makko ɓe ko yurmeteɗo ɗe goɗɗa to yidolaɗo no ɗum ɗon ɓelɗum neɗɗo tulawoy woni mi haa hande to nayi ɓiɓɓe ɓuri ɗumnaaki hay gooto tolaaɗo mi gonɗum mi wawama si allah witti yolmede ma andi ɓuyɗo si yehi gam malaytene fof no ɗumde suuɗo asikka kadi on yahi mi ñaari ma yaaciɓe bon kono nokko e tawɗo yurmode en wa rahmatu kono yurmede nde qawmi kono ko wonande yimɓe yuqinu wonɓe hoolaade ko allah yowti kon ko goonga ɓe jaɓa ɓe wolliti awa yananaade pula kingal ngal yananaade kono pulatande ke talga ɓayi andire meyaɓe ko pulawaɓe ɗuuɗa awaynayta simaama wonɓe hoolaade ko allah haali kon ko goonga ɓe darooɓe waɗa ko yariraa kon ɓe acca ko haɗaa kon ko ɓeeɗo waaji jonta qur'ana ko ɓeeɗo fewnata ko ɓeeɗo qur'ana hollata goonga ko ɓeeɗo qur'ana hokkata yurmede allah waɗa jiyame am hasiba kaani no sikka alladina ɓe ijtarahu wonɓe fadbitaade asayiyati boɗeji ɗi jani majji e tosoki wawɓe wonɓe o daayiɓe ukti sawawu ko sikku keɓeɓaaɓe ko biɗɗa ma ko fasiɗaaɓe ma ansi lolgoni allah kala bone an naj'alahum ne waɗayɓe kalladina waɗuɓen amanu gonɗiɓɓe wa amilu salihati ɓe golli golleji moƴƴi nototoɗonamo inna hiyi waɗay fof goori allah no winoto si ɓuranano janggede ko yo ndeɗɗu hen la allah ɗum turhamu goɗɗo no janggato o yano noto o wasitede qur'an eɗon sawa tano fotate mahyahum gurdam maɓɓe nan wa mamatuhum e mayde maɓɓe nden no ɓe wuuri ɗo ni ɓe bon ɓe dundi allah ɓe maaya ta ko ɓe patoɗon ɓe ka anna mako ɓe lamɓe kadi ñande gagagata ko non ɓe waɗoyta ɓe nallatake oɗon allah o takkino o issa a bonima yahkumuna ñawonade ɓe woni ñawde onata ko ɗum fiwni o aɗum o yinan ko afana jano musidɓe kano ɗumen ni ɓe waɗa moɗɗon no jegini ɓe waɗa boɓe ɓen nokku boy ɓe waɗa e goɗɗiɓe ɓe waɗo heferaɓe ɓen noon andi ko istifham inkar ko yafamuɗo o yeddi o wiyaji o waɗa idan wa khalaqa llahu allahu tagi assamawati asmawuji ɗi jeeri wal e leyɗele ɗen jeeri yaha ka ihtiyaratul aliyatu min imami al-Albani ka babun asma'ullahi wa sifatihi
so na be kasifatu da bi do yawo o holle dan ka leydi daga hakkunde o ni ka joni le do de joni le ya tewdo no jikki joni asama ayna ma tu walu pasalla wali wala saya ko sai ni rahmatullah ka tafsir mako ni kusuri tafsir o dio sa ni do ko ay bali ko kam adaro ba no hawu jadi ko la er ko na yaw ko yo kodo o wari leydi no fonti duuɓi temedde joyi ka yehete o fonti asamara mo mo taari leydi haa woni yelelo tekki ndesa mo duuɓi temedde fonto e temedde joyi tumo kadi waɗi asamadi mo haa men o jeɗɗaɓo haa men o jowto wal arda e leydi nden bil haqqo sabu haa goonga on daro hakul la ilaha illallah wa daro wa dalika tauhid nura etabo Allah o bi kutan sai ko so ki so ku mo ni to o ila do pa la o ila do pa nyambe ya ba gaina e gita wala ke to ko wala ke ra ke e gita wala wali wa asama ko ede do ko fi Allah tunwe nyande tagi mo du de gani mai kai si sayo ko ido alayhi salam ka ki pa ko makko ko pe na du ki apa na wa to pe na du ye in Allah wa ni alo ya ido he du yu la hinna ni hono he na sa kubu do ido du fa ya na ko kala go ki do ko ta ya be da ta ina ma ko on na ko ro ta hedo ko be ko den ko ko be ko da ko ettira yeso be hela kinal ko ya ta mo e ko ya ta asu ka balancha wala ko wa tapa kene ke ro mo du ta wali no ko mo ni no do ko timul la ni ko dewa rewo be la ni ala ko e hade ko e di ala no yo kite ori wali tujuza hiyo yoga kati kundu na sikara woki kala wonki wayando kundu ni kuna adam kala wonki bima kasabat kumita kitiko nyande dangal yomto ni ayata aljanna da joga ni yaho yite ayata aljanna da joga ni yaho aljanna ayata yite da joga ni yaho aljanna ayata yite da joga ni yaho kokko tin hala ha nani nguma ji ni wala ne gala yotto mango ni gala diko yuno ko ni ko da duna ay punde ko akete ha joni no ha fi dai ko ila ko fi dai ila julu de ila horu de ila haju de dazatu de hatta de ne wala ya be jibe de sinamu ni nyamo ya no halanna dawa ko di ko ada ko lan nan ko di nakke bo jette wande ko ma ko ma en do ya Allah dan wali tutusa fiyo yo ko do na se kala ko di ma ka sabab kala ko ki ba di ma min Allah di mo kala ko ki ba di wa hu kambe no la yo la mo de do nya ta wa ma yu'min bi rabbi fala yakhafu basan wala rahaqa adu ita ke mo imani ana ni take pole ya wala ka na ro ka di ya de ro na no de ro ta wa ko ka diba kana de kapila sima ori ko boy no nandi no ngala la la ka dia mo na ko ko ka kuma la ma dia wa to ni la ko no sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallahu khairan jazaa. Hari nanti nanti jadi mereka hari ini saya jadi dan
tumbadirno ɗo e juma heddude ɓawa huturo o ɓawa tawi gollodiri e alkamisa o wonde e juma ɓe waɗana en ɗo yewtere ɓe waɗana en ɗo yewtere e juma o asede hewtoyi kaaduel alata ñalawma o manking e tenen kakata aray ko janngo ɓuroni feccude hewtoyde Côte d'Ivoire hewrodire ko toon kadi e sikkane wonde toon don noon haray ko fiyen waynodirɓe hewti ka nanen ɗo kono wawata yewde waynodir mi maɓɓe kaɓe weeri ko kono siɗe hewti ɗo eɗen wawi waynodirde ɗo en fof meɗen nde wonno hara en fof meɗen eɗen tummodiri ɗo ay jarniɓe waɗangolen darso e ko hedditi e ko jokkiti ɗon yon noon waktu to wona woɗɗuɗo heddi ɗo min sappo ɗo e noddi ay ɗo e ɗum ha joni en jonneɓe micro ɓe waɗana en tawliyaatu seeɗa wasiyiji seeɗa ko tawata e karama gojo no jogani janganakujo ko wasi o ala ko hawtiwa hakkude jom marchandise e client e ɗo woni ko ɓuyi kafude gasen ko huwodira aɗa noon marchandise karama gojo ko gandal ngal client ko faalaɗo ngal ɗon gandal jangugol e heɗitagol e nandagol e ko nandi yon noon ngal ɗo gandal hakke ko gam teddi hakke ko fi maggal hiddi hakke ko fi maggal mawni ko ngal ɗo ɗum woni a yiɗata goɗɗo ha yaha peesanoyamo kiloji ɗiɗi ma ko nandi hen ma mesiranamo yarma yam ɗiɗi gandal hokkamo ma neddamo ma ko nandi hen no wata heɓade hakke gan ana ko tawata ko piiroy adana koye si andi e moƴƴi mo moƴƴite goɗɗo inchallahu haray wonti golle yaade wona moy ko gandal ngal gandal ko ma ɗum jom muɗum daro o wakkilo o soobino o laɓɓinanama o anndi e on wasa'ituji ɗin o gollitira ɗi e mbele makko o on sahi allahu tabaraka wa taala hawrindinamo e wo ko moye mo hawrindini yo on noon haray e jonnaɓe micro ɓe waɗana en yer wo kalimaji seeɗaji ko allahu tabaraka wa taala newi ɗo e roddine gongol on sahi waynodiren taasi juulama rewtotoɓe rewtoto ruttotoɓe rutto inchallah alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm الدين فبعد haray ko ɓeyduɗo fuɗɗiwoni e wona jooɗi sinaɗo minen somin tawi ɓeɗo ko nokkiminen addorde rawde kono noon may konngol koɗo aɗa mo hitti ko yerdow ɗon aɗa e wasoɗira ɓurol Allah tabaraka wa taala woni noon ngal ɗo gandal ngal heɓota koye ɓawa ɓurol Allah tabaraka wa taala fattaqullaha wa ya'tikum billah ɓuure Allah Allah andina e aya mo wi in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan si on wuli Allah o hokkay on gandal sendingal googa e fenade ɗum ko mantu ko maɓuko gon wa in lam tattaqullah lamtutumumima tufarriquna bayna al-haqqi wal batil lam yaj'al lakum furqanan yani hokkata gandal sendingal googa e fenade hokkata on ndayi idan awalan kulon Allah
afakitane ko do nyama ta ko hali kuna na wona makko nyamu ko hali yo ko boni o wayi wande ko dum tuje bata ko dagi ko nyama ta ko boni ko je bata ma ala yo yimbe den afakki to do o be reere fakki to do o hali walla fakki to do no hali parce que dawa fakki to be ko dagi ko ta ko hali do na ba le tipe ka de 10 la jogi do US ko kala alibatis jelu hino do ko jelu kewdi asaba nan adu do ni jaba di dia ni adali dia ko riba wali sina adali di la waya de man kami ato ya kono ya di di ko di karai yomi jotte ko ma ko ton ni hen do ko an ko do jungo do le do andi no mo yo islam ila dawa ya de do yo dawa tene dala be yite me de yori liberties kawo wa sen ala ko ya anda ko no sen ta ko halu no nangoli inna ayo hadi ma do yite ama joni an inna na fiti ete on hadi hande non si tawi ko jungo be do yiba do yitiba o wayo di lani e ba di mondo tawo jula hanye itu bon amni jamu bon ha he badam itu bon majjere ni e be ko be mo e sitte mo be toro dal mo kala be Allah wat harana akbe ni yo me ko ganda minanta inde nayo amir me ko ganda me ba pilas nani yo me ko ganda ko mi dal to la kara mo ko na yambe ni ko yumi ni aya inondo tawa o ni tu chapa ni yo je ko la ku jamlo pai de wo ni ni na dai de ma ni na pai ko immo lo ya cho ko jamba no ara ina be da anda no na sawo no me ta ka me ni ko ko ni ta tawano gandal mabbe gal hakke ko gal turi gal hebbitano do di hala ko yoti arme fi ittugol majjiremu e tagore ittugol majjire e tagore na go tumo si Allah no ngati ki rate tugal e dum na do fanila so ati ki ma go tumo dum na do fanila do lo ta mayu na da ma ni e mo tamere nay portigi yanga mokka ko seeda mi ma ya hebata addini dar sibe kala ko be simani do ko yono pay ko kabere la male be simani do ko si anangi njol ay ni asiku ko ka leo la ana nguda ngo la ka ni ko la buda on tudo bale jogoto moy muna basi janni basa do nan binde man ko de habbay no be jumita de na ya tado abu biya o wi duubi no kam woni sudade de leydi ndi woni tan ko de gede do woni gawlu bayi muna basi fali de taw no wawdo wonta de do man ko dara relation ata ada bito yeyde bale yo wana ko ko na ara hudo wawdo wonta de do dara relation ata Imam Malik bayde fati ko be jamno no watta Malik dadi cappan nay ko fay tay ko waji dadi la buta so ni no Sheikh Isa Babaye Allah ya ko be kujina no Qur'an ane ma ko dira to e la dano fi wo jabo Qur'an wona do do to onno o hu jota fadila e ni si ko wela hakki yo yo to da to da di tene tati e ga ngani hakaniya ni wata si wana wela hakki yo o rewto mo laadi wulu
ati kaya de we ye di ko mun di ko anda ko ko pa mu la ma ya ngari ma ko do ko la ila hara ko la ko yang de mo ya mai quality yang de ko quality ya ko la na ko la o sai ko ne no la o yi ku na na yo o yi ku na ma ka ene ni wala yi ko kaya ngala jo ko ko ne yo ki ngati ya la jo ko no je ade ene di ni la ko no lo ni e du da ku jo ko ni ka ho na ko di ki ni si ko so yi be ya bo he ki ko me be he ki la ta ko le ni na si be mi ke do jo no ta jo ki no do ga lu yo na jamde no la ni kala da su do choncho woman de gorko chonchi di yaw ko ko le ka ta jahannama ya sai ko sai ni no ni o so do no joni ko ko le makko hala yi te ngen nango e ha ko ade Allah wa ci no hay to jono mi jiti ha ko jube le jippu da wana e te pele ne ko sa ko ha ko ko da no ka wa ya ila ko ni ti ko dan ko le ro yo ni yo avere de ti do vedo na do dan ki per un po' che kono hala ito ko wodo e gesa bu yete on ya ra nan dai de watta de yira dan ka wol kala ko awdo mawo be ti be yiro gai no ha be sotta mo kon wolle ma ko rebe don ni toto o ento wajan ko ma ko